Ɗerewol ngol Bulus windani Galatiyanko'en. Ɗum windi ɗerewol ngol yaaki to tokkuɓe Yeesu ɗuɗɓe gonɓe leydi Galatiya. Ɓe Bulus huwi nder maɓɓe. Ayi'ay habar ɗum nder deftere kuuɗe lilaaɓe. O windi ɗerewol ngol e nawɗum ɓernde ngam o tabbitinana ɓe ko o yiɗi ɓe anda. Ta yeƴƴake nder habaru ɗum ayi'ay tokkuɓe Yeesu kuɗɗi daga nder Yahudanko'en jooɗiɓe nder Urushalima. Amma waaju maɓɓe eɓe meta dow neɗɗaaku. Ɗum neɓaayi ko ɗum sankiti ɗum wurti nder Yahudanko'en. E nder balɗe ɗe Bulus huwata kuugal maako, e woodi yimɓe na Yahudanko'en ɗuɗɓe eɓe tokki laawol Yahudanko'en, tokkuɓe ko Yeesu ekkitinta. Ɗum waddi geddi mawɗi hakkunde maɓɓe. En gi'ay ɗum windi nder deftere kuuɗe lilaaɓe suurawol 15. E nder taarihi e ɗum noddiraɓe yimɓe ɓe Allah waadi alkawal. Ɗo imo hoora hakkilo makko fuu dow Isra'ilanko'en. Hamɓe ɗum yimɓe daga nder taaniraaɓe Ibrahim, hokkaaɓe doka attawra, wato naaduki ɓiɗɗo gorko, e nyamki ko diina jaɓi, e reenuki nyalde siwtaare. E woodi Yahudanko'en ɗuɗɓe tokkuɓe Yeesu, eɓe kooli dokaaji ɗi. Ngam non yimɓe na Yahudanko'en ma jaɓuɓe dokaaji ɗi ɓe garti go'o nder iyaalu Allah. E haani ɓe tokka dokaaji attawra. Woɓɓe nder Yahudanko'en tokkuɓe Yeesu ɓe nattiti nder kawtal tokkuɓe Yeesu gonɓe e Galatiya. Ɓe ƴawake Bulus, eɓe mbi'a doole yimɓe na Yahudanko'en ma naade, ngam ɗuɗɓe nder maɓɓe ɓe naadaaɓe. Nde Bulus heɓti non, ɓernde makko metti, sey o yeɓri. Ngam majum o windi ɗerewol ngol, imo noddira Galatiyanko'en ɓe tokka habaru belɗum ɗum ɓe gaajinana dow Yeesu kisnowo ɓilaaɗo dow gaafaangal. Eɓe geddotira, eɓe mbi'a habaru belɗum waddi leƴƴi ɗuɗɗi, wato iyaalu Yeesu e ɗum Ibrahim. Nde ɓe gi'i habaru belɗum ɗum e walita jikku yimɓe e goonga, ino bawɗe Ruuhu Seniiɗo woni hakkunde maɓɓe. Ɗum wonanimo kayniniiɗum no yimɓe Galatiyanko'en ɓe jaɓiri habaru belɗum ɗum Bulus waddani ɓe. Nden eɓe mbi'a sey to ɓe naadaama. Bulus tabbitinaniɓe bawɗe ɗe o woodi ngam waajinki. Ogo oto nder lilaaɓe. Yeesu ummitiiɗo daga mayde lilimo, o yaha to yimɓe na Yahudanko'en. A siftaray fii ɗum nder deftere kuuɗe lilaaɓe. Bulus wi'i nde o so'i o hawray e ardiiɓe lilaaɓe nder Urushalima, Bitrus e Yakubu. O ɗiwitaniɓe imo wi'a e ɗum waɗa doole yimɓe tokkuɓe Yeesu naade e nyaamuki ko diina jaɓi. Ardiiɓe ɓen mbi e waɗa non. Jaɗɗum ɗum mawni fa. Bitrus bo wari Antiyos ngam o hinnira yimɓe na Yahudanko'en tokkuɓe Yeesu. Imo nder nyamdu e maɓɓe. Nde woɓɓe tokkuɓe Yeesu garoy daga Urushalima, Bitrus hultori, o ɗali nyamduki eɓe naadaka. Imo semtira tokkuɓe Yeesu ɓen. Bulus e yiiki non, sey o haɓanimo e jayri. Imo wi'a ɗum na ɗum habaru belɗum. Oɗon mbi'a sey to tokkuɓe Yeesu ma naadama ɓe tokka dokaaji attawra. Ɗum hokkitirki habaru belɗum. Imo wi'a ɓe yimɓe keɓaayi kinzan e laawol kuuɗe e tokkuki attawra, amma ɓe keɓi ɗum e laawol hoolaaki Yeesu. Hooloraaki Yeesu kanko woni kisnowo, yaafaneeki e holla lootaneeki hakke. Nde wolde nde neɓde daga nder alkawal kiingal. To Allah noddiri goɗɗo mo walaa hakke, Allah wartiri sumpo maɓɓe, o yaafanama. Allah hokkiɓe jayri nder iyaalu maako. Jikku maɓɓe waɗaka wottuki nder moƴƴere Allah. Ɗum woni ko Bulus yiɗi. Wala jaafanteɗo hakke e laawol tokkuki dokaaji attawra, sey ni e laawol hoolaaki Yeesu tan yaafaneeki hakke heɓroto. Ɗum woni moƴƴere Yeesu nde o maayi dow gafaŋal. Ɗo imo meta dow hoolaare meɗen e ɗawtoraaki Yeesu. E jayri ɗum e holla yimɓe ɓe jaafanama kooliɓe Allah ko o waɗi nder Yeesu, na ɗum ko ɓe gaɗi. Ko Bulus yiɗi ekkitinki ɗo, to yimɓe koolake Yeesu ɓe koccimo kanko woni kisnowo maɓɓe e goonga, hanko ma o laatoto goonga e maɓɓe, e yonki maako e mayde maako e ummitaaki maako ɗum wonay ɗum maɓɓe. E nder boliide maako imo wi'a mi waafidama dow gafaŋal e kisnowo, na ɗum min yeɗɗata, ɗum kisnowo yeɗɗata nder am. Yonki ki gonmi joni bo emi yeggi ngam hoolaare am dow ɓiɗɗo Allah jiɗuɗoyam hokkuɗo hoore makko ngam am. Ngam non emi wi'a ɓe laɓɓe yeeso Allah barka alkawal Yeesu. Ɓe garti iyaalu maako na ngam ɗawtaare dow dokkaaji attawra, amma e ɗum dari dow ko Yeesu waɗi ngam maɓɓe, na ngam ko ɓe keɓani hoore maɓɓe. Andal nga'al dow Yeesu ɗum tabbitini
no neɗɗo wartirta go'oto nder iyaalu Allah ɓe o waadi alkawal. Ko mbi'aymi woni wartuki go'oto nder iyaalu Allah. Daga ɗon sey Bulus wayliti habaru makko dow Ibrahim nder deftere fuɗɗode. O heɓi yafaneki e aadilaaku ngam hoolaare maako dow alkawal ngal Allah waɗanimo. Wiiki wonde nyalde mi wartirte baaba leƴƴi, mi barkiɗinte e leñol maɗa, on garte barka nder duniyaaru. Allah je leɗɗi duniyaaru fuu imo hutira e yimɓe nder kongole leñol, amma iɗum heɓo e laawol hoolaare e noɗɗinki, naa dow tokkuki dokaji attawra. Ɗo waddi en dow wongol ƴamol mawngol. Ngam ɗume Allah hokki dokaji attawra to Israilanko'en? Bulus hokki goɗɗum ma'ana koyɗum ɗo, kanjum woni timmode ɗerewol Romanko'en. O raari dokaji attawra ɗi Allah hokki ɓiɓɓe Israila dow hoccere Sinai. Kodemma Allah waɗana Ibrahim alkawal taw iɓe tokka dokaji attawra ɗi. Ta raari boɗɗum a yiyay ko Allah nufi. Ta raari dokaji ɗin a yiyay woodi boɗɗum woodi caɗɗum. Caɗɗum gonɗum nder dokaji ɗin iɗum mawnina hakke, iɗum holla no ɓiɓɓe Israila goni nder hakke, iɓe ganya dokaji Allah. Ngam non dokaji kanuɗi laato boɗɗum, ɗi garti ko tabbitinta hakke ɓiɓɓe Israila e tampedam ɓiigu Adamu fuu e nder walinde maako. Dokaji kaɓɓi en nder bawɗe hakke. Wode dokaji ɗi e kammora goɗɗum, ɗi laatake ɓoggi ɗi anduɓe kaɓɓirta ɓiɓɓe Israila. Ha warki nyalde nde ɓiɗɗo mo Allah waɗani Ibrahim alkawal, wataw kisnowo o waray ngam o hebbina dokaji gonɗi dor ɓiɓɓe Israila. Yesu o aadilijo, imo yiɗi Allah e gonga, imo bo yiɗi yimɓe ɓe o wondi. Laamiɗo Israila o maayi ngam hakke e tampende ɓiɓɓe Israila. Laanore hakke yowama dow maako ngam ɗum rindina ɓiɓɓe Israila. Ngam non e laawol Yesu ɓiɓɓe Ibrahim fuu ɓe keɓay barka Allah, ko debbo ko gorko. Ko Bulus wiyata dow tokkuki attawra woni to yimɓe tokkuɓe Yesu naa ɓe Yahudanko'en, dokaji ɗi maagata. Gonga ɗum woni Yesu hebbini dokaji ɗi e alkawal ngal Allah waɗi. O maagi hakke. En keɓi kisdan e rimɗineki nder Yesu e dokkal Ruhu Seniiɗo. Ngal alkawal ngal Allah waɗi e barka maako ngal hawri leƴƴi duniyaaru fuu. Iɗo Bulus wangini goɗɗi geddi mawɗi dow dokaji attawra. Dokaji ɗi iɗi kolla nyumo Allah e jayri. Yimɓe na Yahudanko'en tokkuɓe Yesu. Bulus waddi ka haala e suurawol 5 e 5. Imo tindina no Yesu joɗori hakkunde yimɓe e laawol Ruhu Seniiɗo. Dokaji attawra e boɗɗi nder faamo Bulus. Imo wi'a ɗum gonga o meti seɗɗa dow ko Yesu waɗi fuu, wataw doka biɗum yiɗumo gonduɗa no giruɗa hoorema. Amma doka ɗum boɗɗum, amma fa Israilanko'en mbawa tokkugo ɗum. Ta raari habaru belɗum, Yesu hebbini doka ɗum, joni bo imo foofa nder ruhu maako, imo wallito yimɓe tokkuɓe mo ngam ɓe kebbina ɗum doka, ɓe giɗa ɓe gondi. Bulus e honda hakkunde neɗɗo mo gikku kiɗum e gikku kesum, e gikku iri ɗum neɗɗaku, iri gikku gaɗay ɗum neɗɗo yawane, bonnay ɗum sumpo. Amma dokaji attawra iɗi maaga, gikku ɗum hanjum Yesu yiɗi ekkitina nder mayde maako e tora ka o yari dow gafangal. To neɗɗo hoolake Yesu imo tokki ko Ruhu Seniiɗo wi'ata, a yi'a yonki maako e heɓa ɗawtaari, kollay ɗum gikku ɓikkoy ruhu, wataw gikku bongu. Ni woni no Yesu ekkitinirta nder yonki maako, imo holla ɗum nder iyaalu maako. Ɓe garta yimɓe kehuɓe yidde e seyo e yurmende e muñal e waɗanki woɓɓe ko wooɗi e ɗawtaari e lestinki hoore. Gikku ngu woni kollay ɗum ruhu e nder neɗɗo. Gikku ngu waɗay ko ɓeydaki to neɗɗo e tokka wolde Allah. En tokki ko ruhu hollata en, ɗum bo sey neɗɗo to hokki hoore ngam majum. En gi neɗɗo e hani itta gikku kiɗum o hocca gikku boɗɗum kesum. To en gaɗa non en giyay ko'e meɗen e kokka gikku iri ɗum Ruhu Seniiɗo. Kanjum woni ko Yesu ekkitini en ɗum jooɗo nder ɓerɗe meɗen. En kolla woɓɓe yidde iri nde Allah holli en. E non Yesu hebbitinirta en o warta kisnowo meɗen e timmode. Bulus timminiri imo toro tokkuɓe Yesu ɓe tokka attawra, ɓe naade ɗum halla mawɗum ɗum woni ɓe garta yimɓe hesɓe ɓe Allah takki. Leƴƴi ɗi kawrutuɗi nder iyaalu kisnowo, yimɓe kooliɓe Yesu ekkitotoɓe to maako, ɓe giɗa Allah e yimɓe ɓe gondi nder bawɗe Ruhu Seniiɗo.
ɗum woni nder ɗerewol ngol bulus windani galatiyanko'en.